بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبي الكريم ene wonani kala jumɗo fuɗɗoɗaɗe ɗo so tawi o jari baba o jumani kala nde o fayi e huccande golle eɗen puɗɗo hirde men en puɗɗorima bisimillahi rahmani rahim yo allah hokki en gaynide alhamdulillahi rabbil alamin allah kadi newnano en enen arɓe ɓe e tawaɓe ɓe fof e hoode dow jam taw hen kadi wonɓe tomɓe e dow jam mbiyaɓe bandiraɓe on calminama on juuram on bismama e hirde moɗon hirde sukaɓe fulɓe Italie tawi ko sukaɓe renndumiji sukaɓe fulɓe Italie fof kamɗo hen emo haalani hen darine memo daraki en kamɓe fof denɗi feere faɗum ko kamɓe jeeyi ɗeɗo eɓɓore e kadi wonani en fatanɓe mawɗo mawɓe men ne yi nanɗo mawɓe fedde fulɓe président secrétaire ardiɓe pinal fof nanɗo enen joddi e men enen joddi e ɓesgugu men donc en jettiri ɗum allah e jama noon no fewi e mbawa jurnade par ce que koko hiiri en ngala tan joni enen nodda ɗo hoorejo sukaɓe o bismuno en yimɓeɓe e mbadi daɓɓiri e toggol natanen hirde nde Hadi Dia ko oɗo woni président Sukaaɓe fedde fulɓe Italie. Bismillah. Donc wonni men belamma yiide ɗo ɓesgu fulɓe fof ene rendi ɗo taw kadi tawtorede mawɓe men duusol men kala e saaha ɗum noon en bismima bandiraɓe fof ɗum ɗo kadi ko fattange mawɗo wonande men ma en kadi mbaw yettude mawɓe men fentannoɓe men ngol ɗo laawol ha enen sukaɓe hande garden mbawɗen rendude ɗo eɗen juɓɓina on ɗeɗo deɓe sikki ala enen eɗen gumɗi no feewi doole cukago e darde cukago e capacité kadi mo cukago wawi gollude yidde sañde rendu mum e ɓamtude rendu mum eɗen gonɗi kadi wonde ko wiyete l'avenir et le présent fedde fulɓe ko cukago taw noon eɗen cañi eɗen kelɗi eɗen parandi eɗen penditi yidde darade nder darde hande kadi ma wonanen fattange wiide goote men fof yo namdito hoore mum so tawi komi ɓi pullo so wona min holkono somi daraki ɗo hol darato so wonani hande mane jogori wonde ɗum ɗo noon mayɗen fof walla wonini men belamma kadi hawridde ɗo eɗen mbawi wiide ko eɓɓode e ko ganduɗen walla ko tinɗen kam ko nde ɗo fuɗɗi ɗum noon ñagoɗen tan ko yo juut enen fof taw eɗen nammodiri juuɗe e ɓerɗe kadi mbawen ummade e pulago tan garten kadi e fedde fulɓe tawno pulago rendini ko fof kono fedde fulɓe ko kañum natte pulago ɗum noon kadi ko message wonande men enen fof oɗo concert wona belammo tan wala jirwinde nde tan wona gulaɗi e gabri ndi tan ko yidde kadi noddude cukago no artata e men enen kala mbawen abbade e fedde fulɓe tawno hono miijiyanke biteɗo France Fanon o wi ko chaque génération doit découvrir sa mission l'accomplir ou la trahir nde ko noon en paami hande so tawi enen ɓe mbawi arde ɗo so mbawi arde ɗo ko famde wonde en hol mission mo jiɗiɗen enen poti kadi timmide ɗum e mbaaji jondi eɗen gandi kadi rendo ɓamtata ɗum ko pinal kadi tambi ɗum ko naalankoɓe ɗum waɗi kadi ndewruɗon e ngal ɗo damal yidde ha joni suudde mawninde ɓamtude pinal men taw enen sukaɓe kadi wawa wonde faaro men inchallah noon jarama
Ibrahim, c'est un jeune Mauritanien, un rappeur. Enen Fulɓe, oɗo ko waɗani en ko fartan enen Fulɓe Italie. Hay artiste goto meeɗa ƴettude tournée mum waɗi hen Italie. Minen de ko beelama wonenami. Ko noon dewi o wi ko baɗɗo tournée o Italie nani te hay goto meeɗa wadde ko. Artiste uji fof ɗe jahata mbaɗa tournée hay goto meeɗa wadde hen Italie. Min mbi somin maayi oɗo concert waɗa. Min kalani mawɓe kadi foɗi. Min kalani mawɓe kadi jaati hen. Donc woni en fartami en ñaaginomo Allah en ñaago Allah wonni no mbaɗi ɗe hande waɗi mbiya alhamdulillah. Donc jaawaɗen hannden concert o gila tamen gasde. Joni noddeten ko artiste walla artiste uji quelques artistes avant eɗen gadda BRMX. Eɗen gandi eɗen jogui noon des artistes surtout eɗen jogui artiste meɗen renommé mo mbiten Mamadou Roy mo ɗiɗi noon kallemo dow tengade pro ko tengade pro ko o fedde fulɓe jogui ko o woni carte d'identité fedde fulɓe oɗon aɗon gandi ko kalandi ko donc kanko ara kanko woni invité d'honneur avant Ibrahim Menas ko jeefroy aɗa fada jam hirema wonoɓe yimɓe pula ha so woni a kappela oɗon paama koyɗon ɓette koyɗoygol mbiɗanino jam jaɓol ko woni pelgol so taraɗade ɗon leñol mami huuro konngol e bindon tan yittanamon hakkimi haɓɓama ɓoggol no ligu doggol ndewnami dowgol kutoramino baagal hande komi koɗantemi andimi aduna koptina mami janngo alkulal jogiimi ko pellitande muñante laamu nam ko ɓuranmi hurani hay kura DJ, let's go. Let me up there. Yeah. on wiye Jacking say kuy hande kadi o ari noon kadi Jacking
Chaque dimension go to me Dr. Dre, me devil. Bosso yako aftermath, colonel comme masterpiece. Une carrière en premier édifice. Il prise MC Wawa, c'est nous mais number 10. J'suis dans les archives. 16 enfants me savent pour le pire. Moi t'es pas même qu'une crise d'épilepsie et traumatisme. Tigi Rigi Muri Sigi Zaka. La wala mpota kimaini wadi Sigi Zaka. Nani tuko mai kasa sore chiku na kutaka. Nekate ngata ta chiko mele teka. Sakunjina no kuyo miyo kiku. Nekuni no mo hulu na nilo kira pele nilo kira. Tani mi feta no polo no gono mi fete. Panare te ye tipo choku wale beti fete. La couche, silencieux avec éloquence. Scalifant de cancer de saille, cocktail de luxe et de violence. Mille qui s'attend pas des fantasmes et de réponses. Vibe and a cold vibe, bien. En tant que verse, mon énergie sombre qui te fait tellement de bien. Alchimie, un coup de toque et de jumi. L'idée que vous le mini, ça vous compare au moteur d'animeria. Chaka homicido, mi walo ya humora. I sumi nipsi tilo, wala effet boomerang. Dégâts psychologiques, pas pour t'aider, c'est à gagner. Remico et tournant, drogue d'organisme quotidien, mouvementé. Faut rester debout, comptabilise mes bénéfices. Éveille les coups, sentiments assassinés. Maintenant que c'est le crime, mon anime du coup et puis vous stani mi dit. Tous les dibinado, pas que fait, il faille m'a dit. Je me suis le job à vida, je me dis, je viens à rien à que pendant un son de mon yama janano. Comme il voit, je me janano, comme il janano. Kuluhulineno ya bingo tigo eltare. Oh ya we baby doggy, doggy mi daddy mi daddy. Mere la terra funde barode no dire comi. Merci beaucoup. Cosa mamnu fe kondene, egi no ya hai dogi ya, egi cosa muni wa halibale, yolo wale de kitinga, jino wale de wati do sudani, yolo fe ki ko wale malu, dani ma woli na no, susi ko mi kambaru, ayo Martaba yata.
foto. Sapute kule sapute kali choni pisina ni apto. Suchapa jeti kule foto. Ende kiko ni foto. Sapute kule sapute kali choni pisina ni apto. Nage, nage, nage. Kawani kute nage, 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 nage. Baba tujabude nage, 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 Italia, hey! Italia,
jogo mamma na bola falade. Koni yo koni, chime, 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 chime. Koni yo koni, chime, chime. Non, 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 batte. Koni yo koni, on en faut, yeah. On en faut, yeah. On en faut, yeah. Merci beaucoup. Bravo! C'est un plaisir. Tournée on est ko Kesira MartabaTour et c'est un plaisir de yimɓe de bandiraɓe de aussi darde mon aussi pulagu darde mon leñol ngol après harde ko joni fuddi donc enen fof aussi gonen koye participer affaire goto ɓurɗo mawnude jafɗonam janggani italien pour haaldude mon demgal mon mais bon en mbawat haaldude pulaar on paami concert o waɗa joni fuddi ni dokke koye mon kelon ɗum fof merci beaucoup et avant de continuer je voudrais vraiment remercier l'association Sukaaɓe Fulɓe dariɓe nder Italie pour yidde ngardinde ɗemgal ngal pour yidde aussi nawɗude culture o yesso c'est vraiment un plaisir donc mboɗo ñagui onon fof ɗo kodde kel s'il vous plaît et spécial dédicace aussi à Tenga le Pro et à sa femme aussi Ramati qui nous a bien accueillis et vraiment merci beaucoup c'est pas évident donc on jarani patu de pas faire d'effort, maintenant les mots ton corps plus fort. Tu dans ma tête je pense trop, et si jamais c'était trop tard, si tu l'as dit non, state of mind. What about a kilometer, million miles, million flow, million problems, lot of things gonna go around. In our time, it's a Fulani de Fulani Alpha, avec, véritable, perché dei bonani con what to do. Lorena, Daderima, Salmina Namporeta, Salmina Namporeta, Jinja, yeah, Daderima, Lorena, Daderima, Salmina Namporeta, Salmina Namporeta, Daderima, Lorena, Daderima, Salmina Namporeta, Salmina Namporeta. The phone got the other man handy. Now I know how my old candy. The man go le avete sacca padana me wote. Boy che ti fino già montana mi boccia. Mi mata e di bere mi alta. Fulani de comilo alfa. Della de metado mi jalba non anche. Per ne bonari con no what to jam alla rima. Yore nam dade rima. Samina nam kurijo. Samina nam kurijo. Alla rima. Yore nam dade rima. Samina nam kurijo. Samina nam kurijo. Aywa. Bergamo est con show. Sapitaniati, ma detto mio, ma detto nani, sapete io analitati, chi è molto più ti pari, ai loro film, come tu dico non ti fatti del film. Chiamaro fuori la mano, so già per gente calza di Holland. Hey! Yo, lele, go any water, go any mama, I'm not going to be a jackman. Japoni go any man, they don't like the night, they don't pussy the other safran. Hey, safran, hey, safran. Ah, safran, safran, safran. Oh,
Je suis un bel type. Je suis un bel type. Neti, BRMX alias BRMX et yeeso teddugal ɓeeɗo mawɓe ɓe woni mawɓe fedde fulɓe waɗi en noon yidde hokkudemo ndiɗon jeenaade ko yiide darde makko e nder pinal men hannde wona tan ni e nder leydi Mauritanie wona e nder leydi Sénégal ko e nder donde Afrique e nder windere nde kala kanko e wonde cukalel kenno noon kanko fof e wonde cukalel Allah no hokkimo hakkille ferde laawol o respecti laawol ngol mo jiitonɗo ko cukalel kewɗe leydi mbeɗa sikki won fuɗɗon teskade hen ko suko kewɗe leydi kadi ko suko jogiiɗo haaju kadi alaa ko wuuri sona pinal ngal alaa ko wuuri ko yomi sona leñol ngol donc minen mbi minen sukaaɓe fedde fulɓe min mbaɗanamo ndeɗo jeenaade oɗo toodi on min jiɗi rokkamo ɗo ko président fedde fulɓe ndiɗo jeenaari wona ko feppina duuɓiɗinen koye golle makko e darde makko e nder leñol he e kadi watterde en e meeɗa dañde artiste jooɗi wiytaɓe ko Italie kanko o ummi o waɗi tournée makko wiyo ko fayi ɗum Italie o noddi min mbi somin guur somin maayi min daɓɓet donc kenno noon foɓene koyo noon toɓo noon BRMX ko huunde nde o haaldi ko huunde nde o yotti to jiiramo ɗo ko cukalel toxel omo jogii micro kono omo jogii haaju oɗo o heɓi jangde makko haw yetti ɗo o feri laawol makko laawol ngol ko yidde ɓamtude ɗemgal makko ko yidde finɗinde leñol makko ko yidde uddirde gite sukaaɓe ɓe o hecci e gijiraaɓe makko e mawɓe heccuɓe mo firti komo darali leñol ngol ko suka kono ko gendiyanke ko naalanke leñol ngol ko naalanke Afrique ko naalanke Mauritanie ko naalanke Sénégal ko naalanke Guinée ko naalanke Fulɓe o woni BRMX Kenas min beltanimama min mbimo ko Allah jogui ñobbi yo Allah yo e moƴƴere yo Allah teddina ko alda e ɓuddi a teddini min minenne min mbimo yo Allah teddina Allah tan min mbawi ɗaldudemo min ɗaldima e Allah joni noon min dokka président fedde fulɓe hono Ibrahima Tall o mo gadduɗon ɗo mi susa haalde yettonde donc goppiren mon ko wawi wonde en foof en beltima no feewi en ɓeydi kadi weltare mbiyanmi toujours ɗeɗo leyɗele ɗe gonɗen hannde kala nde pinɗen eɗen jiya hoɓɓe no jenne kala nde pinɗen wonen yimɓe ko hoɓɓe tan kalata ala goɗɗum hande Italie ɗo en jiiɗo phénomène vanage rémigration ko mbatton ko wona caahan wona mere ɗum ɗo wona fijirde kala cikkuɗo ɗum ɗo ko fijirde no funga hoore mum ine wonno musique ine wawi yettade ɗo konngol wawa yettade ine wawi findinde ko ɗaani mum ɗum ko non musique way ko natte waɗi ɗum e musique donc ɗumen ko mbatta ko wona fijirde seydi ndongo ɓeeɗo sukaaɓe tawɗa ɓeeɗo kadi ko sukaaɓe tindiɓe minen kala ɗo ɓe noddi min kala ɗo wawi wonde min garat nde wonno miɗen gandi ɓeeɗo laawol ngol ƴettigol ko ngol laawol woni laawol moƴƴol
ngol laawol kadi woni laawol ngol min jiɗi yiide ɗo e Italie non seulement Italie mais à travers tout le monde inchallah rabbi donc mi wasa jumnade min beltima min bismimama ko ari ko ɗo ɗum ɗo tan ko Italie fof waɗi représente fof e kuuɓal donc miɗen dokkuma ngal ɗo seeɗan faalo association fulɓe Italie hirde BRMX MartabaTour teddugal sukaaɓe fulɓe Italie AFI ɓeeringal faali e makko ngam moɓodirde cukaagu e fina tawa e dow pinal donc Bergamo hande le 11/7/2026 donc ngal ɗo teddugal ko ante ɗum ko fedde fulɓe rokkuma ɗum e inde sukaaɓe fulɓe Italie seydi ɗongo on jarama feewi on jarama secrétaire wiyata hen gandam seeɗa kono an baba Ablaye Diallo maɗa haala ko mamin kalataw si won nelal min jogui faadema ɗum ɗatani min jogui tokos faadema an baba Ablaye Diallo joni noon an secrétaire min jippenda hen gandam seeɗa sa jurnimi mamadou hissumaka e sa eyi caggal jettude Allah e nelaɗum mo yettude sababu en jetti kadi nene baɗe en jurnotako hay sinno wonano ɗum nde wonno eɗen gandi sen mbi welnere namdaki discours aji kewɗi kono kam en beltima nde wonno ko pinal meɗen woni ɗo sen mbi pinal men noon noddi nalankagal noddi jangde noddi foof nde wonno ko pinal meɗen kadi woni ko keɓɗinirten e nder aduna o donc ɗum ɗo no président meɗen neni wona fijirde wona cakane saabu sa welsinima pinal maɗa ma nangue pinal gongal ɗum jiiɗa yaade toon tawa ɓenne nangue e pinal mumen donc ɗum ɗo woni ko parnortoɗen ɗum ɗo woni ko keɓɗinirtoɗen donc oto belsiɗoɗen dente baɗe nani oto belsiɗoɗen kadi fedde fulɓe saabu so en ndenti ko ɗum woni doole meɗen so goto meɗen tekat teeli solde fulɓe ɓooyi wiide min kaɗama min dañani min kaɗama min dañani mais enen sen ndenti ala ko donkuɗen waɗi donc kala ɗo gonɗen paamen oto goode men jab yaade gooto eyyi ko ɗum ɗo nanguinnomi haalde ko heddi ko ko weltanade sukaaɓe AFI national e kuuɓal e darde mabɓe ɗum ɗo ko fuɗɗode so ɓooyi kadi ma ɗum ɗo kadi welde donc on noddama e keewal kala nde sukaaɓe ɓe noddi yo sukaaɓe nooto yo mawɓe nooto so mawɓe kadi noddi yo sukaaɓe ɓe nooto saabu minen min duusa ɗon tan hangadi min pelle ɗe ko onon jeeyi ɗum ko heddi ko woɓɓe weltanima artiste o hono BRMX e darde makko eɗen jiyatnomo e réseau ji kono Allah waɗi hande en jiimo face à face en jii vraiment ɗo ko naalenke tigi en ndowanimamo yo Allah rokkuma ha o yetto e niveau mo yiɗi yettade o en beltima no fewi assalamu aleykum wa rahmatullah il faut rewɓe kadi mbaɗa hen lamɗam seeɗa assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe mi calminama e kuuɓal ɗo jurama ɗum jaganama Allah moƴƴere e yowɓumen ko mariam polel e délégation rewɓe afimilan on calminama noon kala e kuuɓal en jetti Allah noon en jetti sababu o woni sukaaɓe meɗen koɓe mbiyata howcoɓe ɗi hande e jaale janggo kamɓe woni jogorɓe heɓɓitade en eko faya ko ɗum noon en beltima en jetti Allah en jettiɓe e darde mabɓe e timmal mabɓe vraiment yidde ummide pulaade ko wona ɗum ko en jarnima hoɓɓe men arɓe ɓe ɓiɗɗo garɗo ɗo ko ɓiɗɗo ɗo amen Ibrahima Longo ko ɓinguel amen kadi ko représentant naalankoɓe fulɓe o ari ɗo henna e inde cukako AFI enen ne garɗen tan ko pusdeɓe e wallodirde e mabɓe to ɓe noddi en fof no président AFI ɓini eɗen nooto kala ɗo ɓe noddi en jehen nde wonno kala nde cohlunoɗen sukaɓe ɓe ɓe gari ɓe notitimen hoɓɓe ɓe noon Ibrahima ani ɓe garduɗa ɓe fof ɓe mbiyama bisimilla moɗon ɗum ñaganmama no moƴƴere ko puɗɗiɗa ko yo Allah naya ha mettoɗa gawɗi dokkuma inchallah
mbaɗa seeɗa ko weli wala ha e bandiraɓe joni to faɗen eɗen jogii nelal so mbi ɓataka sukaɓe pamata nelal ngal ko sukaaɓe fedde fulɓe Italie neli en yen jettit nelal taw nelal ngal ko yeeso BRMX ko yeeso président nelal ngal ko fayi koye Baba Ablaye Diallo Baba Ablaye Diallo mo e BRMX Baba Ablaye Diallo arɗo to jafra seeɗa Tara yeeso ɗo ala watte oɗo wiyete ko Ablaye Diallo kelle mon minan oɗo ko gorko dariɗo dare frontiére jasre haɗi ɗum yettade to gonɗen ɗo oɗo ko gila en jibinaka ha jibinɗen eɗen famdi ha jettinen to jettiɗen ɗo ko daraniɗo leñol ngol min noon ɓe mbi so dene mbaɗama jeygue wodere fo wayat kono hoore mum walla wayat ko hoore minen sukaɓe min kalan ko haala amen tomin noddi fof omon ɗon wallahi on woppatano seeɗa somin noddi pat omon ɗon min cikkannako somin mbimo concert wonko arani o wi min to noddi ɗon fof min gara sukaɓe e min mbaɗa batu ɓe mbi il faut mbaɗen nelal sukaɓe fof tina mawɓe tina ganda eɗen beltanimo enen gowɗo tan ko woppude ha neɗɗo waya manten ɗum joni noon mbaɗanen mo hommage yo Allah juutɗo balɗe makko moƴƴini battane makko ko neɗɗo dariɗo tinɗiɗo peut-être so ayomo jiiɗa guel famiriguel dabɓe tomin jeeyi foya tomin dari fo omon ɗon ñanden emin gone tournée o Allah ɓurini mbi ko toɓo guel subaka ha hi koñamen e ñaggi toɓo ñaggi toɓe min mbimo hoto wiyata kanko yo président e yo secrétaire ɓe ñandi toɓo deede amen ha hi tournée o gasi ɗum ɗo noon koye foye neɗɗo yetta ɗon yettade sababu yettata Allah wona Allah wonanɗi donc tinɗe ɗe on sukaɓe pomɓene oɗo mbattene oɗo hakkille o Baba Ablaye Diallo joni noon dokkaɗo kongel gotel on jarama bandam mi salmini moni kala inde mum e yettode mum Allah jarama annide yettama duwaw ɗaɓɓama yaafu e gartam en calmini yummiraɓe en dewni ɗum inde Mariam Diallo en calmini babiraɓe en dewni ɗum e inde Ibrahima Tall sukaɓe ɓe ɓe calminama en dewni ɗum e inde denɗam haadi yo Allah yoɓon moƴƴere onon fof e teddi weli on jarama yo Allah teddi noon ko alda e ɓuddi murtude Diop ni wiyanno leñol wonata haaside nde won noon soɓe kalani ha nanɗani sa yeehi ma golle ma jannata so en mbi hande murtuɗo haala mum ne haala o ala ɗo on nani Tidiane anne janete ɓe ngala ɗo Samba Diop Lele ala ɗo le premier rapport du monde eywa ko Fuutaki wiyete ko Yeroba ina gasa oɗon nana kasaraji makko kanko yimɓe onon mbool jooɗiɓe jooɗoriɓe gam Allah kettoɗe seeɗa o wi on ko marku yawri mandirɗo kaso yawri tangaɗo o wi kono ko mawɗo reppi fof ko mawɗo tikki fof ñande jaja mbuɗu jala kono so cukalel reppi so yaɓɓi yaara ƴeɓa Allah jarama on jarama baboyam werti juuɗam duyi wimi laawol jam ɓinguelam yaa ko ɓuuɗa ɓernde mbelnimi paɗam nenoyam nde caggalam omo wisa ndiyam ɓuuɓɗam e koyɗam o wimi laawol jam ɓinguelam yaa ko muynuɗa e indam werlaruji jiimi duusoɗon ɓeeɓe juuɗe ɓeɓe ɓurtude eɓe mbeena eɓe mbiyami laawol jam o wimi waynimama leydam ko ngamma jeeranmi doolam e hakkude añɓamɓe tiiɗaga ndimagam mi tooñe mi fiye mi soɓe wonta jam kono de haymi wuuro e ƴiƴe mam ɓuranimi heege naade leydam Allah jarama a jarama Baba Ablaye Diallo Baba Ablaye Diallo président a yi sukaɓe ko kettiɓe mbiyo BRMX eyyi joni mbiyo BRMX keɗel une minute
ay min juutata joni min dokko micro yo ay ko yottinde tan teddungal AFI no mbimi ni nane onon sukaaɓe kala yo nodduman min garat donc noon na haani kadi so yimɓe ngari gandoro ko gandanɗa ko hoorema koye fedde fulɓe mawde immi faye sukaaɓe nde wonno golle ɗe ko enen fof dendi ɗum donc ceerno haali oɗo enveloppe woni hen ko 1000 euros ko AFI waɗi ɗum e kikiɗe o faani ɗum e sukaaɓe he min beltanimama wonɓe kadi miɗen ñagoro on Allah ko mbatton ko yo Allah junnu ɗum kadi mbasen hulde sabu Allah woto kulen ko gonɗen ko ko ɗum poɗɗen wonde ko encouragement faade e mon onon kon sukaaɓe toppine ɓe koye mon gume koye mon ko mbatton ko tiiɗon hen ko mbatton ko gumon ɗum Allah jarama on jarama wasi dumani Allah jarama kadi jetti weni on jarama ni gowɗo wadde kadi yaltu sukaaɓe ɗuuɗi sukaaɓe mi tanami Allah juuɗe inchallah joni noon en gartate show he totten ɗum BRMX caggal so tawi gasi enen ngaroɗen jiɗɗo foddaɗam fof mo garto daro ɗo aɗa foddo e makko joni bandiraɓe on jarama welti no fewi jokken concert on pari o sowani fo jimjimɓe ɗum onon fof s'il vous plaît onon fof pari what I mean, low banco, Sukaaɓe poisson Fulani silama so de kai gardo mala tidi ma fo polgo anawi mi ala ni sabosi mi ala ni sajali tona mai ne tosi ai choli ne beto sahali mami wata so you can have the matter one day, become a class of come on, I can't answer my button, the land Yeah, mami wata.
kai fasanye jalade mani tanyo sikunisanya kunisela ku aku nende aseman dan dada sabu sabu hidayah wa pasma nami wata nami wata nami wata Italie, vraiment c'est un plaisir. Yeah, AFI Italie on jaram fait parce que pour le monde tourner ko ba une relation entre une association et un artiste parce que nous disons aussi dans la kagangal jaako e mamtude pinangal kadi association ni jaa aussi ko montar pinangal ko donc on jaram on fof s'il vous plaît popane association on fof Jara, nuansi. Exo. Consider Gassi and of course. Oma ni suato hote, oma jadi suai tulao.